demngal pulaar. Kabaruuji men ɗemngal pulaar waktu jino gasse ɗiɗi joniɗo Bruxelles waktu jino gasse goo joni toon to Sinthiane Jama alwali ko ɗin waktu joni toon to Daril Barka musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe kabaruuji men ɗemngal pulaar ko joni so jeeɗo ñaawi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ana jeeyti toon de kabaruuji meɗen Serigne Mountaga Mbacké khalifa général de Mouride koko jonti ko yowiti e debal Allah guila ñande aset nogas ɗiɗi lewru gonɗen ndu ha sappo e joyi lewru janvier Abdoulaye Diouf Sarr jagorgal tambiɗo cellal ɓalli wilamu nguma daro e wallude jinnaɓe ɓen funeɓe ɗakkodirnoɓe militant ji landa APR yaltunoɓe aduna e on accident bannoɗo toon to Dara ɓeydima goto e gañinoɓe ɓe hawre ladial altine hanki Ali Bouy Ndiaye e seto timmugo jeyno toon gam yaltinde duwaw lamugu Mauritanie président de la république ina waɓiɗem nde to sengo ñawoje gam jamfa ko konngudi Mohamed Ould Mawlud ha joni toon to dawla Mauritanie to saraji ɓogge ko gendarmerie fawi junggo e joguitonoɗo fetel Kalachnikov ina wondi e lekki bonki kaɗakiki mettere ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe wurɓe toon to dawla Tunisie gam mawɗo fedde mumen waɗede Fally Koulibaly ko waɗa boniyankoɓe jeni e muɗum ñande jamma asende kabaruuji meɗen to coftal ɓalli wonata ko football ɓuuri jojjude toon to Fouta e Kumbaru mayen kaleɗen potite ODCAV départemental région mo Matam hanki ASC jakiri ko kañum folno ASC Badel mo Ciloñ toon to Poulbe musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe bisimilla mona kettugol men jaño kole lan so jeeɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal hoore jodande lejol Allah jarama golle ma peewi jumɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe hettiyankoɓe haaldirde jafan sor kuman calminama e kubal kono calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haaldirde Agnam ɓamti pulago Agnam yariyaɓe talata nogas e joyi lewru sappo e ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati to karallagal en jetti en jarnima gueɗe men musidɗo men Demba Gadio koddo subalɓe ɗo e yesso haaldirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djiby Gadio bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde e windere nde woni calminama moni e mon foof inde mum e yettude mum jam ñalle mon jam hiire mon ala ko haɗi wodante woni jam waale moɗon tawde ko noon aduna o feccori kono noon kala hen ko wawi wonde wona calminama moni e mon foof e mum naddiri bisimilla mon kettogol gorko mo Podor haala jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe heeɗiɓe hettiɓe jaam e kisal nden ko Allah yo woni men wona e denndangal ɓiɓɓe julɓe caggal calminali udditirten kabaruuji meɗen ko jaam gonɗaɗo Nasrou ñokkan toon to dawlo France ammutintina bandiraɓe sehlaɓe jaltugol aduna Mariata Siley Bocar lollirnoɗo Dabasi ko hanki o hawre ladial toon to wuuro Dakaru ko hande o wirna toon e ndu wonima ceerno Ahmadou Sy toon to dawla Côte d'Ivoire Yero Aw joom galle makko toon to dawla Côte d'Ivoire kono noon kayne ko ɗon duwontoɗen Coumba Cuulal to Sinthiou Ɗeyba dino en duwonima ko dendagal Sinthiou Boumagnaɓe rewo e worgo foof noon mbiɗon Sinthiou Ɗeyba duwanama dendagal diwan duwanama e nde ɗo Ousare kanko mo ganduɗa ko Mariata Siley Bocar o wurino duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi yettini ɗo kayiɗo ko Nasrou ñokkan toon to dawla France yo Allah lamɗo yirmomo yafamo yo Allah harnum aljanna yo Allah wanmo to wanno malaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe kabaruuji meɗen to sengo tintino diine l'islam ziyara mo ceerno Ahmadou Siley Kane mennoɗo wonde almami juma toon to Kobbillo yo yurmede Allah woni makko kanko e dendagal mayɓe julɓe ziyara makko waɗete ko ñande nogas e jeetati e nogas e jeenayyi lewru ndu gonɗen ndu toon to Kobbillo koye yesso teddugal ceerno Yaya Ba Mourisha Tol kono noon kadi ceerno Souleymani Agne ko almami juma toon to Tambacounda ɓesgu ceerno Madani Tall ceerno Harouna Dia Diadiaɓe ceerno Alpha Siré almami juma mo Kobbillo tawa noon koye yammirore mawɗo tawa noon koye yammirore mawɗo mabɓe kilifa diine gallo ceerno Mouhamadou Gali Kane dendagal noon ɓiɓɓe julɓe oɗon nodda e keewal e oɗo ziyara baɗe to toon en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo Allah lamɗo rokku en hawrude hen ha joni ina jeeya e kabaruuji meɗen to sengo tintino diine l'islam won waylo waɗi e lappol ngol ceerno Yero Ɓan woni e wadde toon to Fouta e Kumbaru wona hanki ɓe gummi toon to wuuro Dakaru ko hande ɓe gummi toon to wuuro Dakaru kanko ceernajo e seto timmungo wondude e Chérif Diallo ɓe gummi toon to wuuro Dakaru ɓe payi ɓe kayiti ganduɗa ko rewde toon to Saint-Louis kono noon ɓe payi ko toon to Mbolo Biran ko janggo noon so Allah ɗo jaaɓi ɓe tijja toon to wuuro Sinthiou Boumak worgo ɓe ñalla toon ha hiira yewtere diine waɗe so tawi ɓe pini ñande alkamisa nde ɓe taccana toon to Sinthiou Boumak rew nde ɓe punno noon ɓe nudde toon to guirayi Ali Modi wonata ko ñande aljuma oɗon banggue haydara waɗani ganduɗa ko waylo ganduɗa ko fati e ɗen noon guure ɗe kanuɗen ɓe tindi toon to funnague Bosé musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ene jeeya e kabaruuji meɗen to sengo tintino taw noon ko ya garta horaire won ganduɗa ko ñalɗi ñiɓɗi hakkude Fouta e Dakaru so tawi noon ko ummade toon to Fouta ko altine e alkamisa tuggue gurel umarli ha yettanima jorbiol so tawi on noddi Amadou Kardiatou ma ara noon ha wuuro moɗon lawol ɓumgol jawgol e minikar kesso jaaduɗo e jamanu so tawi noon ko ummade toon to Dakaru wona fayi Fouta wonata ko alarba e aset o sarsata noon ko toon to Pikini tonggode noddirguel makko noon ko capanɗe jeeɗiɗi e
jeeɗiɗi temedde joyyi e capantati e goho sappo e joyyi ɓolum woni 77 531 15 00 musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe en jeeya kabaruji meɗen toon to dawla sénégal ɓen almuɓe walla boom ganduɗa ko yimɓe dawrugol yiɗannoɓe yidirde e sérigne Mountaga Mbacké khalifa général des mourides ko ma mbayla katumeji mumen potite sérigne Mountaga Mbacké guila ñande aset nogas ɗiɗi ɗi gonɗe lewru ndu gonɗe ndu ko jonciɗo ko yowiti e deɓalal e wiide noon sérigne Moussa Nawel ko junggo makko ñamo ko ɗo ha sappo e joyyi lewru janvier ɗum noon wadde ko balɗe nogas e nayyi o ƴefti ganduɗa ko foftere e rendoji ɗi gam ganduɗa ko joncade musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ene jeeya kabaruji meɗen toon to dawla sénégal Abdoulaye Diouf Sarr jagorgal tambiɗo cellal ɓalli wima laamu ngu jokku wallude ɓe jinnaɓe ɓen funeɓe ɗakkodirnoɓe ceerda toon to hôpital Albert Royer balɗe tati caggal muɗum oɗon gandi goto e cukalel kon hawrino hen e ladial ma jinnaɓe makko balle no hannirta ni ma hunde foof waɗe gam ganduɗa ko funere makko heddinde wona e kande ɗiɗo koko guuri Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal tambiɗo cellal ɓalli toon to dawla sénégal ɓen noon ganduɗa ko yaltunoɓe aduna e won accident militant ji mo landa APR mbanno toon to dara ɓeydima nogas e joyo gañinoɓe goto e mumen hawre ladial goto e mabɓe ne hawre ladial ñande jamma alet jofde alende e wiide directeur hôpital Maguette Lo ko toon gañiɓe goni Aly Ngouille Ndiaye jagorgal tambiɗo gueɗe e nder leydi e seto timmugo jeehi altine hanki toon to ceyen koye commune mo Boulal gam yettinde duwaw laamu ngu kamɓe joyo yaltuɓe aduna ɓe fof noon ko altine hanki ɓe birna sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi en kesɗitini duwaw mo duwantoɗen mo yo allahu lamɗo yurmoɓe yafoɓe yo allahu lamɗo harnuɓe aljanna yo allahu lamɗo waɗmo to wanno malaɓe kanko kamɓe e dendal ngal mayɓe julɓe kabaruuji men e ɗemngal pulaar kabaruuji men e ɗemngal pulaar kabaruji men e ɗemgal pulaar waktuji nogas e ɗiɗi pawɗi hojomaji sappo joniɗo e Bruxelles waktuji nogas e ɗiɗi pawɗi hojomaji sappo joni toon to Libreville dowla Gabon ina jeeya e kabaruji meɗen ɗemgal pulaar président de la république ene mbawi remide to sengo ñawoje gam jaam faɗiɗo ko konnguri uldu mawlude l'alliance électorale de l'opposition démocratique mauritanienne AOD mbi ko président Mohamed Ould Abdel Aziz woni caggal ɓen yiɗoɓe wiide yo wattu mandat tataɓo yiɗoɓe wiide yo wattu mandat tataɓo Mohamed Ould Mawlude noon président ndeɗo fedde ganduɗa ko lundiɓe président kadi fedde ganduɗa ko IFP lande IFP wi wona ganduɗa ko miijo kono noon ko jammiroje ummorade dow ko konnguri Ould Mohamed ñande Ould Mawlude jaafoɗon ñande altine nde wonno toon to Nouakchott ko wona ɗum ko noon ina jeyano e konnguri makko mandaji ɗiɗi dottaɗi gonɗi e tugnorgal leydi ndi ko hunde ɓurde moƴƴude e ko yowiti e potal dowla Mauritanie e ɗiɗo duuɓi ɗi gonɗen président IFP waɗi erango e jibinande leydi Mauritanie ne mbasata nadde e ɗum ɗo ko wadde kudata tugnorgal leydi ndi o wi Ould Mawlude wi ganduɗa ko mawɗude leydi ndi ina foti andude ko hunde bonde woppude yimɓe ne mbaɗa erangu gam wadde kudeta tugnorgal leydi ndi so woppiri ɗum noon firti ko kanko e mabɓe gondi ina wawi gandude sababu o rewinde to sango ñawoje ɗiɗo ko konnguri Mohamed Ould Mawlude ha joni keddoɗen ko toon to dawla Mauritanie ɗo noon kaleten koko yowiti nden ka e kisal toon to saraji ɓoggue ko gendarmerie fawi jungo e neɗɗo joguitonoɗo fetel kalachnikov ko ɓurɗo bonde e fetelaji kono noon kadi wondude e kure jonde kanetaji sangara ina wondi e temedde joyyi garam lekki bonki kaɗakiji kanko noon ko tumaɗo ko trafiquant de drogue ko tumaɗo trafiquant de drogue hannde noon mo kaleten amon e juuɗe ganduɗa ko tambiɓe nden kay kisal gam losko ɗiɗo dublinaji noon no heewi trafiquant ji drogue kañumen ummortoɓe dowla Sénégal jiiɗa yeytude ɗen poɗɗe ɗe jogoto e nder guure mawɗi toon to dowla Mauritanie mettere nde ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe wurɓe toon to dowla Tunisie gam mawɗo fedde mumen warede toon ñande jamma aset no joofi alende Falikou Koulibaly président de l'association des Ivoiriens de Tunisie ko waɗan boniyankoɓe mbari ɗum toon to leegal Soukra koye dowrowi Tunis ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe noon wurɓe toon to Tunisie kañumen mbaɗi seppo gam hollirde mettere mumen e ngoɗo wargo kon noon ɓe mbi wona sababu nde wonde mo hoorejo fedde warimo kon noon ko sababu nde leñamagu yoga e ganduɗa ko e jeeyaɓe e fedde nde kañumen ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe ɓe Côte d'Ivoire naɓe wurɓe toon to dawla Tunisie ɓe dentoyi on hôpital mo hawri ladial walla bam toon to ambassade mo dawla Côte d'Ivoire ko gam noon woytade ɗen caɗele ɗeɓe guuri toon to dawla Tunisie ko yewiti e leñamagu caɗele kadi ganduɗa ko hebde carte jour ɗon ɗo neɗɗo wawa yaltude leydi ndi tawa joɓani kopporeje kewɗe so tawi noon ko laamu dowla Tunisie wi kañumen fawi jungo mumen e yimɓe jeegomo ko kañumen tuuma ganda ko e ngoɗo wargo kabaruuji men e ɗemngal pulaar kabaruuji men e ɗemngal pulaar
Kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji meɗen coftal ɓalli paaɗen ko toon to Fouta e Kumbaru to ganduɗa ɓuuri jojjude toon ko football ODCAV 2 phase départemental région mo Matam toon to poule A ASC Mbayla mo hoore fonde ko kañum fotti tawi kañum wondi toon ganduɗa koye ASC gudduɗe jobɓe ko kañum woni champion toon to zone Dabie toon to poule B ko ASC Badel zone Thilogne on woni champion zone Thilogne ko kañum fottitta toon e ASC Jakiri ko champion zone Jeeri e Waalo toon to poule C ko ASC Sinthiou Diamdioro ko toon champion Dande Mayo ko kañum foti kañum wondi toon e ASC Wuro Siré ganduɗa ko zone 2 Moagnam ko kañum woni toon champion so tawi noon ko pottitte ko hanki fonno fuɗɗade no ko hecci hanki fonno fuɗɗade jaafoɗon nogas e tati lewru ndu gonɗen ndu ko ASC Sinthiou Diamdioro wonɓe champion toon to Dande Mayo ko kañumen ponno fottidde e ASC Wuro Siré wonɓe champion toon zone 2 Moagnam kono noon taw Sidi Ba hawre ladial yo yirmande Allah waɗe makko ko ɗum saabi pottital ngal ɗo ngal dañani waɗede hanki nogas e nayyi lewru ndu ko ASC Badel ko kañum fottinno e ASC Jakiri ASC Badel so woni champion toon to zone mo Thilogne ASC Jakiri ko kañum woni champion zone mo Jeeri e Waalo wadde noon ganduɗa ko e pottital ngal en gartat hen Kalidou Sow ko kañum artanten e ngal ɗo pottital bannogal hanki toon taw noon ko ASC Badel e ASC Jakiri ngom renda bomtare bo soya Jakiri 2018 Décembre pour Jakiri par ngom renda bomtare bo soya Kalidou Sow Allah jarama ko oɗo bi goto keɓɗen tongude kono nan wona oɗo bit goto naati ASC Badel kañum dañi ko bit goto ASC Jakiri ko kañum dañi 2 but woni ko toon to poule be ko kamɓe gondi toon so tawi noon ko ñahande ñande nogas e joyyi hande nogas e joyyi lewru sappo e ɗiɗi ɓiru ko ASC Mbayla wonɓe champion toon to zone mo hoore fonde ponno fottidde e gudduɗe jobɓe kono noon wonɓe champion toon to zone Dabie kono noon en keɓani ɓe ganduɗa ko wonanɓe en toon to saabu ko en keɓani ɓe gam kumpitade holno pottital ngal gasiri walla bom so ngal heeɓi fettude walla bon ngal heɓani fettude ma en gartiɗi ɗo Kabaruuji so tawi jeyɗo a ñaawi janggo inchallah so Allah walam ɗo jaaɓi joni noon tirage au sort walla bam mbiyen couraji ɗi ne holliri ñande nogas e jeetati nde vainqueur woni ganduɗa ko gagniɗo toon to poule B ko kañum fottitta ganduɗa koye gagniɗo toon to poule C ñande capantati ganduɗa ko lewru ndu gonɗen ndu ko nden wonata final o noon wonata ko polɗo hakkude ganduɗa ko ɓeɗon ngal ɗon pottital ñande nogas e jeetati lewru ndu gonɗen ndu ko kañum ganduɗa ko jouata final hakkude muɗum ganduɗa koye gonɗo champion toon to poule A final o noon jouete ko toon to dingiral ganduɗa ko wuuro Jafan Sorkum musidɓe tedduɓe bandiraɓe e sehlaɓe ko ɗo uddata Kabaruuji meɗen hannde ko ɗo uddata Kabaruuji men hannde ana jeeyano e titode Kabaruuji meɗen Serigne Mountaga Mbacké khalifa général des mourides koko jonti ko yewite dewal Allah guila ñande aset nogas e ɗiɗi lewru gonɗen ndu ha sappo e joyi lewru janvier Abdoulaye Diouf Sarr jagorgal tambiɗo cellal ɓalli wima laamu ngu daro e wallude jinnaɓe ɓen finoɓe ɗaven funeɓe ɗiɗo ɗakkodirnoɓe militant ji landa APR yaltunoɓe aduna e wona accident bannoɗo toon to Dara ɓeydima goto e gañinoɓe ɓeyni hawrela jalaltine hanki Ali Nguy Ndiaye e seto timmugo maña toon gam yettinde duwaw laamu ngu Mauritanie président de la république ene wawi remidede to Sango Diawoji gam jamfa ko Kounguri Mohamed Ould Mawlude ha joni toon to dewle Mauritanie to saraji ɓoggue ko gendarmerie fawi junggo e joguitnoɗo fetel kalachnikov ene wondi e lekki bonki ke kaɗaki ki mettere ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe wurɓe toon to dawla Tunisie gam mawɗo fedde mumen warede Fally Koulibaly ko waɗan boniyankoɓe jani e muɗum ñande jamma asende Kabaruuji meɗen coftal ɓalli ɓurno jojjude ko football toon to Fouta e Kumbaru en kaali e pottitte ODCAV départemental région mo Matam kono noon kadi ko Jakiri folno ASC Badel zone Thilogne ko hanki wonno toon to poule B musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe so tawi won ko ngakkiɗo yaafu e ɗabbama umminayi noon so tawi won ko fewi ɗo en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo ko kañum to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Demba Gadio kadda subalɓe ɗo a jeeya so haldirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djiby Gadio bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde e windere nde no dokkodiri ladial kadi ha janggo so tawi jeyɗo ñaaɓi ha janggo so tawi weeli jomiraɗo ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogo on Allah jarama on jarama e kettugol